bandiraɓe caggal yettude Allah e julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen en jetti serenɓe halifaɓe en jetti ceerno meɗen ceerno Cheikh Oumar ceerno Bachir Mountaga ha Cheikh Oumar en calmini dendagal bandiraɓe fulɓe to mbawi wonde e dunde baba Adama ha tengti noon e wattuɓe hakkille e Piindi TV en calmini dendagal wonɓe ɗo e Piindi TV ha tengti noon e gardiɗo galle o hono Daouda Dia en calminimo kanko e dendagal bandiraɓe makko en jetti sababu o ko kaw Abou Diop en calminimo en calmini kadi dendagal famille makko en calminta kadi en batta yewtere nde taw en calminani kadi jagganɓe en kaɓirɗe ɓe ha mbawɗen yiyede hono Samba Diop Matimar Dieynaba e dendagal dilloɓe ɗo e Piindi TV bandiraɓe mbiɗen ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi en bayri jooɗade ɗo jonde holto Faya nde wonno so tawi ko kumpa tan ko jaam wadde dendagal bandiraɓe wattuɓe meɗen e hakkille en calmini ɗumen en juurima ɗumen hande noon eɗen bismiɗo denɗiraɗo men nde wonno ko jiɗɗo ñebbe so wiyama jaatan ñebbe garan nde wonno jajaɓe ne korsini ñebbe ha no fewi wadde haade men nadde e yewtere nde en goppat Seydi Dia hono Allassane o salmina bandiraɓe Allassane Dia bismillah ma e Piindi TV. Assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe mi salmini on waɗimo remercier aussi donc e invitation he tigi min cuwa addandema plateau ñebbe o mbiɗa andi ko ɗum manki alay sago ñebbe ɗe garat no ñebbe kam ko kalɗo woƴa ko min ɗaldima Allah wonde moƴƴo ɗum noon min calmini bandiraɓe foof tigi machallah kala to ɓiɗɗo pullo woni tan biyo mbimi e wimami salminama juurama ñaganama Allah moƴƴere kadi ko weltare tigui gam arde ɗo e wadde répondre invitation ma e Piindi TV tigui nde won noon gurɗo yibandum manam annoranima ñebbe seeɗa tan ko am sel ñebbe sigi machallah en calmini Allassane Dia en calminima nde wonno ko gorko toto gudduɗe nduyetɓe en calmini kadi de passage dendagal bandiraɓe meɗen wonɓe toon nde wonno enenne ken gudduɗe naɓe nde wonno Dechrak en Monguel en e gudduɗe foof ko gotum ha to Jakiri wadde hande bandiraɓe joɗiɗen ɗo ko jonde yewtere meɗen holto Faya en mbaɗino ɗo yewtere wonde eɗen kaala banggue caɗele dewle en mbaɗi ɗo yewtere gam haalde caɗele fulɓe e hande noon ha joni garɗen ko yewtidde e jeunesse o nde wonno hande kanko ko suka tokoso ganduɗo ko yahata e gurdam he nde wonno hande en ji ko jamanu réseaux sociaux en ji hande ko jamanu en mbi ko jamanu mondialisation wayloji kewɗi goodi hande hande Allassane Dia sa wiyama holno jeunesse o hande siforto holko mbawɗa jabade men. Bon ko adi fof mi salminima encore une fois mi weltima kadi aussi nde won noon sen kaali jeunesse tan fala budde jeeren koye meɗen nde wonno eɗen dilla e jeunesse o ko heewi kadi so jeunesse haalama réseaux sociaux haalama donc mboɗo sikki ko hunde yaadude kadi ko nde wonno so wiyama jeunesse tan wiyama réseaux sociaux donc ko jeunesse o ɓuuri wawde utiliser réseaux sociaux o jeunesse o ɓuuri wawde hutorade ɗum réseaux sociaux noon no yaaji kadi ça dépend neɗɗo utilisation muɗum kala ko gadduɗa toon walla kala ko ɗaɓɓuɗa toon walla kala ko dartuɗa nder toon nan toon heddoto noon ko an e hoore ma ko an namdoto kam holhen on banggue nayotoɗen so tawi koko moƴƴinta ko walla so tawi koko bonnata ko tigui haade men nadde e réseaux sociaux dokkata en yiyande men hande holno jeunesse o walla holno en tant que étudiant holno étudiant ji ɗi hande e jarirta e banggue réseaux sociaux. Bon étudiant ji ɗi hande no ɓe jarite banggue réseaux sociaux ene heewi nafoore no feewi par ce que waɗi facilité beaucoup de choses auparavant yen neɗɗo ummo Fouta walla ummo Kaolack pour arde waɗa inscrire Dakar iwa to waɗa orienté ɗo mais joni noon avec plateforme campus o aɗa wawi wadde inscrire directement ko via internet o mboɗo sikki kadi aussi ko heewi donc to banggue yimɓe kadi côté documentation par ce que étudiant ene sohli document donc so foti wadde documentation kala to tolni te mboɗo sikki aussi so jomum ne naata e internet he kala ko tappi e filiére mo yaari foof ma waw yiiden hoore muɗum ma heɓen document ji walla vidéo ji ganduɗa hoore muɗum mbawi wadde ɗum apporter quelque chose voilà mboɗo sikki ɗum ɗon noon ko atout mawɗo kam to côté kam vie estudiantine so étudiant woni hen kam bon so ɗaɓɓi hen gam yaarude yeeso gam ɓeydude jangde muɗum nde wonno jangde koye culture yadata ne waɗi ko jangguinteɗa nder classe ne waɗi ko jangguinta hoorema voilà mboɗo sikki ɗum ɗon kadi ko nafoore mere kadi ko avantage e banggue étudiant ji on banggue
tigi machallah don ko dawal gadanal en ji hande réseaux sociaux ne heewi caɗele nde wonno hande yimɓe ɓe no wawi taw en mbiyata jeunesse o tan hande yimɓe hewɓe ne ciŋi hen ha no feewi en ji caɗele ɗe en ji hariji ɗi en ji penale batteɗe e ɗum ɗo en ji kadi woppoɓe hajuji mumen o fonnoɓe hande darade gollo réseaux sociaux wonde e whatsapp uji facebook o na bonni gueɗe mumen kewɗe ha tingti noon e jangde mumen e ko gonga nde won noon réseaux sociaux so wiyama noon tan no mbirɗen nanni ɓuuri memde ko jeunesse o réseaux sociaux noon ne yaaji kadi réseau ji ne keewi nane wona whatsapp no wona facebook no wona tweet no wawi wonde gueɗe goɗɗe ganduɗa hoore ma rendo ngo ene hutoro ɗum jeunesse o ene hutoro ɗum réseaux sociaux noon nde ari nde donc neɗɗo sono waɗa ko hunde mbaɗa sikki ɓe panditi hen kamɓe ko moƴƴinde ko fewnude nde won noon so ari ko avant tout ko outil mo ganduɗa hoore ma ko outil d' information et de communication donc ganduɗa hoore ma hande information ngaji kewɗi hande mo neɗɗo ma wawa heɓde ɗum à travers le net taw ganduɗa yahani ɗum ko information et communication mo ganduɗa hoore ma an eɗen mbawi waɗɗo hande joɗirɗen e oɗo télé ni eɗen mbaɗa communiqué à travers le net neɗɗo yiya émission o hetto hen donc wooda kuccam o daña hen famamuya o heeɓi hen kadi naftoroma donc mboɗo sikki ɗum ɗon c'est important ko outil kadi mo ganduɗa hoore ma donc outil de partage par ce que ma taguen enen ko batten ko mbawino ɗum partagé gonɗo États-Unis gonɗo France gonɗo Ukraine gonɗo ɗo e nder Afrique ha e nder leydi Sénégal walla to Fouta Kumba yummen donc wawa hebde yiide on ɗon vidéo wawa hutorade ɗum wawa naftorade ɗum wawa tigui vidéo kadi wawa findinde o wawa hirjinde nde won noon toujours ko mbiɗa sikki neɗɗo so jooɗima e hunde tan won message mo mbatta lancé donc boni foof publiquement ma woten mo mbaɗɗa capté attention muɗum no foti foof donc e aussi kadi ko outil mo gandanɗa hoore ma ene ɓeyda relation ene waɗa créer relation ene ɓeyda relation par ce que yimɓe ne gono ɗo hande jamanu he ken sehilaɓe ken musidɓe majjodiren réseaux sociaux ara facebook jiitodiren walla gona caggal leydi appel weeɓani ene waɗi coûté cher donc avec whatsapp o won banggue to ɓuuri webde whatsapp o naata donc 500 francs walla 250 francs cooda passement kalda e bande en mboɗo sikki ɗum noon donc ko hunde mo ganduɗa hoore ma ene waɗi fayida ne weeli ko mbiyata ɗum kadi outil de rapprochement donc ene rendina yimɓe ene jokka en ɗam mana ganduɗa hoore ma jooɗinoɓe ɓe jiidirani walla wayidirannoɓe hande ɗum ɗon satti ɗum ɗon natti sa ƴeewi hande ko ɓuuri en hewde hande bandiraɓe ɓe ne jiitodira hayso woni kam jomum kam nafanima kam walla jomum neldanima walla waɗananima kam to banggue kam ittodirde kumpa ɗo haaldude goto fof anda ko woni goto fof anda goɗɗo woni e dow muɗum mbaɗa sikki ɗum no réseaux sociaux hande vraiment ene walli yimɓe on ɗon banggue voilà aussi kadi bon sen gari kadi to banggue en usta yewede gonga voilà ko remède donc wonande yewaɓe e ɗannoraɓe voilà ko ene usta yewede itta yewede par ce que aɗa neɗɗo sa woni a yeehi par ce que a ala relation ala mo kalduɗa a joguima téléphone ma aɗa waɗa connecté donc ma yi ko jalni ma yi ko wonma intéressé gona lire donc ko waji ɓe mbiyata ko waɗa freiner les idées dépressives ma taka a won miijoji kadi a miijotako ɗumen donc mboɗo sikki vraiment avantage muɗum ne heewi ko nafata ko ne heewi kadi mboɗo sikki ballal ngal kadi aussi ne heewi to banggue surtout enen ɓe gandanɗa hoore ma en ngala doole men no pamɗi en ngala moyen won moyeji jettaki en donc mboɗo sikki ari ko walluden ari donc ko ustanden en frais de vie o ha mbawen wurde no hannirta ni ko ha mbawen jokkodirde e bandiraɓe men mbawen yitodirde e mabɓe tigui rigui no hannirta ni quoi tigui ɗon Seydi Dia kalɗa tan ko banggue nafoore nde min jiiɗi ko garana en ko banggue caɗele gonɗe hen nde wonno en mbi réseaux sociaux no moƴƴi no nafa ko heewi kono kadi banggueji kewɗi kadi woodi to bonni en ji woodi nde wonno neɗɗo ko banggue mo ƴettirɗa ɗum o ko on ɗon banggue tan kewɗa yarude won hen yaroɓe hen banggue to moƴƴi won hen yaroɓe hen banggue to bonni en ji wonɓe réseau waɗoɓe arnaque ɓe en ji ƴettoɓe fenani guitta ɗakka e ma en ji waɗoɓe publier photo je rewɓe tawa ko rewɓe suurinoɓe curta ɗumen tawa ko photo je montage te ɗum ɗon so waɗama e réseaux sociaux hande gurdam maɗa bonata holko kalɗa e ɓen ɗon eyyi ko noon tigui nde won noon no fewnirta ni kañum ko noon bonnirta réseaux sociaux sa ƴeewi kadi fof mbi ko ene taka neɗɗo waɗede intimidation donc neɗɗo ƴettuma ne wonma harcelé donc no wawi wonde to banggue to ganduɗa hoore ma ko gueɗe bonnoje ne wawi ƴettude kadi ganduɗa hoore ma ko fewani ma ko mbiyata outil de vengeance gonda e sehil ma walla guiɗo ma donc nelduma des choses ɗe ganduɗa hoore ma c'est intime donc pina subaka goto a kaɓon walla dugdon donc walla mettere hakkude mon ƴetta ɗum ɗon waɗa ɗum publier nder réseaux sociaux wono bonni gurdam ma e aussi kadi bon sa ƴeewi kadi
pédophile uji kewɗi ko wiyete la pédophilie ko jomumen no ɓuuri hen wawde kadi nadde hen donc ene ƴeewa hen sukaɓe rewɓe des fillettes ene walla des adolescentes donc pour wawde gam hebde ɗumen pour wawde bonnude ɗumen no hannirta ni et aussi kadi bon sa ƴeewi vie privée voilà par ce que a yiyan neɗɗo wona hannde ene taga ne adda cambriolage uji kewɗi walla ne taga neɗɗo andanede ko heewi par exemple neɗɗo waɗa information ngaji ganduɗa hoorema ces informations là janggo donc une personne mal intentionnée ene wawi hoccude ɗum ɗon information ngaji anda an holto koɗɗa adresse ma exact ara janggo e janggo wonma nuire tu vois ɗon waɗa nuire et aussi kadi vie professionnelle par ce que hannde mboɗo wawi wonde ɗo ɓuura kam compétence ɓuura kam janggude ɓuura kam diplôme tu vois mi ara minima garden taw wonko gandumi e ma tu vas wonma chantage ma wo wat cédé poste o sa waɗani cédé poste o donc min on waɗi ɗum ɗo publier donc tu es obligé de céder a faami mais ko ɓuuren hewde hannde ko yimɓe jeyata woni la cybercriminalité ene heewi hen donc waɗa usurpé jaha c'est à dire donc mi wiya hannde ko mi woni Dieynaba Sow taw wona Dieynaba Sow waɗa usurpé donc identité ji janañi walla naata e ordinateur uji mbaɗa piraté ƴetta compte banque numéro compte bancaire sécurité sociale donc ha e ko nandi hen waɗa divulgué des secrets d' état tu vois donc mboɗo sikki no fewnirta ni donc ko noon tigui bonnirta quoi addoto noon neɗɗo foof donc andi kadi holno waɗirta ɗum utilisé nde won noon l'amitié kam ko hunde nde ganduɗa hoorema donc on le construit donc dans la réalité avec des gens des personnes avec qui on a confiance avant tout. Machallah en nani haala ka nde wonno eɗen gandi hannde réseaux sociaux addi caɗele kewɗe en gandi kadi addi kadi nafoore hewde nde wonno nafoore ɓurde hewde ko goto fof naftori nde wonno guila e commerçant ji ɗi guila e liggotoɓe kala ko joguiɗa liggey ma taw aɗa wawi liggorade ɗum taw ko banggue internet o mais jii hannde enen kalten ko en tant que fuutankoɓe en jii hannde réseaux sociaux naati e meɗen no fewi te enen fulɓe gandirano ɗen ko sutura gandirano ɗen ko wurde e yewtidde e famodirde kono hannde gurdam meɗen fof guittuɗen battuɗen ɗumen koye réseaux sociaux hannde hay sinno aɗa ñaama aduna o fotinande wonno ko statut ji e jii yimɓe waɗoɓe publier guitta gurdam mumen fof waɗa ɗum e aduna he ɗum na yadanma walla holko jiiɗa hen bon effectivement ɗum ɗon ko hunde wonde hannde a yiyat neɗɗo wona e oto walla wona nokku mo gandanɗa hoore ma photo hoore mum waɗa ɗum statut nanna voilà ɗum kadi mboɗo sikki hannde ko ampleur whatsapp o walla ampleur réseaux sociaux ji tolne sénégal ɗo walla tolne afrique walla yimɓe ne mbawi wawde hutorade ɗum ni par ce que enen hannde sa ƴeewi réseaux sociaux nde are men nde ɓooyan ha noon foof kadi ne are men nde nde puɗɗoten wemta ɗum tigui rigui ari kadi kono weeɓi ari kadi ko technologie on weeɓi manam téléphone aji ɗi téléphone aji ɗi mbeeɓi hannde a yiyat cukalel toxel donc ene jogui téléphone tu vois élève do ganduɗa hoorema CM2 6e 5e donc ɗin noon élève aji tan yahoɓe ne jangga te ganduɗa hoorema réseaux sociaux kala ko natɗa a yiyat hen a yiyat moƴƴere a yiyat bonande tu vois ma yi discours aji ganduɗa hoorema donc c'est insultant ganduɗa hoorema ko ƴettoje won taka neɗɗo wadde révolté jiya hen ganduɗa hoorema ko moƴƴi aɗa rewra hen Allah aɗa jokkira hen endam mais aussi sen gari enen to banggue men to mbiɗa ken fuutankoɓe ɗo enen fuutankoɓe ken eɗen kewi ɗanniyankoɓe te ladde welani ko ɗanniyankoɓe guurata toon ko parfois no metti donc aussi mboɗo sikki réseaux sociaux o ɗon ene walli ɗanniyankoɓe no fewi gam wawde haaldude e galleji mumen gam wawde ittodirde kumpa ma jomum won caggal leydi aɗama huuɓere ma miña foto nelduma walla nagge ma jibina foto nelduma donc ɗum ɗon walla nene ma foto nelduma ɗum ɗon ce sont des choses ɗi ganduɗa hoore ma aɗa waɗa ɗum partagé galle ma no weeli mboɗo sikki noon e on ɗon banggue e ngal ɗon daawal donc réseaux sociaux ari ko fewnude ari ko donc ko jokkude enɗam ari ko ñodde hakkude yimɓe quant à noon yaade au delà de ça ɗum ɗon hankkadini ko waji ɓe mbiyata ko so hunde heewi tan ma wadde des personnes mal intentionné ma waɗ no boniri tan par ce que aussi kadi ko ɓuuren hewde waɗoɓe utiliser réseau wona waɗɓe ɗum maîtriser so tawi aɗa waɗa outil mo ganduɗa hoorema waɗani ɗum maîtriser noon e parfois ɗum woni ko addata erreur aji ɗi ko jiya image uji ganduɗa hoorema potani yaltude jalta taw jomum tinani walla teyani walla taw mboɗo fonno neldude Dieynaba mi nelda mi juumam e neldugol ngol mi nelda Mamadou Yaya walla mi nelda Idi Gadio tu vois donc ɗum ɗon kadi ko hunde ganduɗa hoorema ene heewi manque wasde wadde maîtriser outil mo jomum mbaɗato tu vois ɗum ɗon kadi mboɗo sikki ene jeeya hen mais comme ko ɓuuri kam vraiment wallude fuutankoɓe kam objectif ko ɓeydi nanudeɓe hen kam ko banggue tan yidde haalde e bandu men ko banggue yoltodirde hudduji par ce que mboɗo andi hen e liggade hen par ce que hande majjodirnoɓe hewɓe hande jitodiri hande min mbaɗa jogo guiƴam hande yaaha Congo walla Gabon taw jamma fof min mbaɗa haaldude contact taw jomum nde yeehi nde haɗa ɗum jolde mi jooɗima duuɓi ɗiɗi walla hitande walla duuɓi tati mi haaldani muɗum téléphone donc ɓiɗa men ko outil mo ganduɗa hoorema aussi banggue communication vraiment ene walli no fewi no fewi no fewi e commerçant ji e foof aɗa yiya foof hande foof ne waɗe réseaux sociaux donc ça veut dire ko no jomum waɗi ɗum utilisé tan sa waɗi ɗum bon usage
moƴƴi sa waɗi mauvais usage kadi koye ma mais kam kala dawal ngal jomum ƴettiri ɗum so yii toon kam vraiment surtout to banggue moƴƴere to kamɓe kam umminiɓe tan ko moƴƴinde ko fewnude so neɗɗo umminima kadi gam manam gandanɗa hoore ma gam yoltude hujjaji gam wallude leñol ngol mbiɗa sikki ɗum noon kadi vraiment ko hunde wande fayida tigi machallah en nani kadi en paami dendagal bandiraɓe wattuɓe hakkille e Piindi TV calminama kadi ha no feewi nde wonno hande e mbiɗen ko réseaux sociaux nafi ɗanniyankoɓe nafi en enen e koye meɗen nde wonno na ustani en ko heewi hay sino ko sodirte ɗum ɗo connexion ngaji ko ne ciiɗi ni mais kam ma nafe banggueji kewɗi nde wonno ma rokke humpitade ko kewata e aduna o surtout fil d' actualité o ma yi kala ko kewe aduna e a humpetake so tawi aɗa wawi janggude walla aɗa wawi lirde ko woni hen koɗo enen gandi kadi waɗi caɗele kewɗe nde wonno surti hewɓe ne waɗi rendini hewɓe nde wonno eɗen gandi hande aduna o wonko heewi ɗo ko ɓuuri hen wawde wonde ko yahoɓe ne kaala ko wona hajuji mumen yahoɓe ne rendina kono réseaux sociaux mbiɗen ko goto foof ne jogui dawal ngal natiri hen woni hen natirta hen ko jangde woni hen natirta hen ko liggade woni hen natirta hen noon ko bonnude wadde ko ɗum jinnoɗen hande haalde eɗen gandi kadi Allassane Dia réseaux sociaux hande ko dawal kadi ngal ganda jeunesse Fouta fof ko hen woni teɗen kewi nande no heewi haalede wonde waɗɓe créé réseaux sociaux walla waɗɓe créé Facebook hande kamɓe ɓe kewani hutorade ɗum ko tagui enen hande fonnoɓe darade gam liggade gam wawde fewjude hunde mbawen hutorade ɗum hande enen ko enen tigui goni accro e Facebook walla WhatsApp eyyi aɗa andi hunde foof ko waɗa créé no waɗi tan ɓe ganduɗa hoore ma ɓeɗo soɓe naati hen waɗat créé ko dépendance mboɗo sikki réseaux sociaux hande en waɗi créé dépendance e jeunesse o donc wona jeunesse Fouta tan mbo sikki c'est partout dans le monde no mbiɗa ni neɗɗo wona tarodde jogo portable mum ne wadde connecté wona e ñamde wona e wadde connecté wona e beddan yaaha ni no waɗa connecté ha orɗe ferade ɗum walla yaha buɓɓodira e neɗɗo mboɗo sikki ɗum ɗon ko ampleur mo ganduɗa hoore ma ko dépendance mo ganduɗa hoore ma réseaux sociaux kañum heeɓi ɗon yimɓeɓe tu vois ko heddi ko ɗon hankkadi no woni ko neɗɗo andat haaji muɗum par ce que on ɗon réseaux sociaux donc ko hunde nde gandanɗa hoore ma ko pour wadde facilité communication hakkude ma e banden caggal nde kalɗa e banden aɗa jogui gollal ma gollal ma mais réseaux sociaux kam eɗen gandi wonde hen subaka ha nangue mutan waɗa connecté ɗum kam wona meccal wona meccal kono eɗen jii hande ɗum ɗon ɓuuri hen hewde fonnoɓe surtout jeunesse o sukaɓe tokosɓe fonnoɓe dawde janggoyde won hen na mbasa janggoyde bone yidde tan connectade walla yidde tan wonde e réseau hen waɗa publier ko heewi hoto dat ɗumen en jii rewɓe fonnoɓe toppitade barmiji mumen ndewa téléphone ngaji ɗi ha barmiji ɗi cuuma en jii kadi nde wonno enen e galleji meɗen ganduɗen ko yewtidde e wawde wossodirde miijoji ɗum ɗon hande ala e galleji he bone réseaux sociaux effectivement ɗum hande yimɓe natti yewtude a yiyat yimɓe gona e galle donc gofojimi koye téléphone muɗum jahowo e mbedda koko turi woƴaka auto jahowo woƴaka ko to wirtoto ɗo koko turi tan e téléphone muɗum effectivement hande kam mo jiiɗa foof yewtide koye téléphone muɗum eɗen mbawi wiide neɗɗo ko wawi jogade sehil ko foof téléphone o ne heedani hen caggal no waɗi hen ɓe ganduɗa hoore ma ngala hay sehilaɓe ko téléphone aji mumen machine aji mumen e téléphone aji mumen goni sehilaɓe mumen kono mboɗo sikki to banggue wonde côté jeune wonto tolnoto min hakkillam o fota jogade téléphone par ce que ɗum ko éducation de base ɗum ɗon ko jinnaɓe poti en hen wallude cukalel wonto tolnoto fota tottede téléphone par ce que e nder réseaux sociaux sa naati hen ko ɓuuren hewde koko bonnata cukalel ko waɗi ɗum influence ene yaawi a faami ko heddi ko kanta noon debbo kam jaaɗo ha wawi fawde barme muɗum defa on mbi sikki kañum foti jogade neɗɗagal toppito haaji muɗum golla ko gollata ko so paari hayde jogui connexion ma kay wona wiya ko sa connectaki oɗo heure ne gas ala ko connexion mbaɗanɗa hoore ma ça dépend ene mbaɗi connectortoɗa donc mbaɗa sikki ɗum ɗon vraiment jomum no foti wawde jogade ndimagu e neɗɗagal donc e personnalité wawde timminde haaji mum o ha timmo so paari on garta hen quoi voilà mbaɗa sikki ɗum ɗon ko noon foti yarude machallah gorko mo guddude wadde hande en jaltat tan e dawol réseaux sociaux naten seeɗa e gurdam Fouta walla gurdam gudduɗe holla pelle gonɗa toon hande e nder gudduɗe bon min somi haali kam gudduɗe mbiyatmi kam ko gudduɗo ndiyanɓe Demba Dadou arsuko fooli kiiti malede ɓuuri windanede gonga te koɓe cukalin ɗo jubbi ɗon woni nduyeji ko toon kadi jeeyami toon titortomi kadi ko toon gummimi e jiɗɗa ko ittudemi hen
ala an ko hen jeyɗa eyi wadde moƴƴi enen dendi toon joni noon sen ngari ha to nduyeji to emin dilla e pelle he parce que mboɗame amical ganduɗa hoorema ko des élèves étudiants de gudduɗo nduyeɗ mi woni no vice président kadi mi woni hande actuellement comme commissaire au compte fedde noon rendinde sukaɓe gudduɗnaɓe foof wiyeten ADEC association pour le développement de gudduɗo nduyeɗɓe nden noon fedde mi ardima ɗum donc 2017 ha 2021 ɗo min mbaɗi reconduire min mbaɗi élire donc un nouveau bureau mbattami kadi reconduire donc gam wonde président nde won noon sagata so yontama tan walla sa nani yonto ngo moƴƴi tan ko hawrunoɓe yonto ngo ko ɓen moƴƴini yonto ngo so ɓe moƴƴini yonto ngo moƴƴat so ɓe bonni yonto ngo bonat nde wonno neɗɗo fof koye saaha muɗum kadi mboɗo sikki sukata tolniɗa ɗo to mbawɗa ɗo minen hannde ala ko min mbawi waɗande guddude so wona darade gam yoltude hujjaji wuuro ngo saabu ko guddude min jogui ko guddude min jeeyi ko toon min jibina ko toon min mawni donc kala ko min ganduɗa hoorema en nawra guddude yesso minen so tawi tan ko dental amen wawi min rokkude donc nden ɗon fedde en nden ɗo tede rendini ko ɓiɓɓe nduyeɗɓe foof nde faltaki hay goto min jooɗo donc emin mbaɗa des caravane uji emin mbaɗa des consultations gratuites ganduɗa hoorema lors des caravanes en 2016 ɗum waɗanoma waɗama des salles informatiques au niveau du village collège waɗama toon donc rewɓe ne mbanne des appuis financiers dayiraji ene mbaɗe kadi aussi woni duuɗe alquran ɗe donc dokkuɗama kadi des œuvres coraniques pour wadde participer par ce que la plupart du temps yimɓe ne mbiye ko école o tan ɓuuri wawde ɗuminede donc alquran o donc raison pour laquelle min mbaɗi min dokki defte qur'ana donc duuɗe qur'ana gonɗi toon ɗe min dokki kadi dayiraji ɗi kadi defte aussi kadi wadde primer les meilleurs élèves ainsi de suite donc eko nandi hen donc mboɗo sikki nden ɗon fedde kam e min hen umminen tan kadi ko ɓamtude guddude ndeɗmi quoi te inchallahu rabbi donc e min hen ha nde ganduɗa hoorema ha min jeeyi ko ittimin hen quoi mais kam développement o kam inchallah kam machallah so wiyama gudduɗo ndiyatɓe jeeba ko toon jeeya so wiyama gudduɗo ndiyam nduyatɓe kadi hay mawɗo galle o hono Daouda Moussa Dia kadi ko toon dawi koyngal muɗum nani toon wadde wonani en weltare no fewi hol wasiya ma tan hande e rendo ngo konngol ma cakkitugol bon basitomi rendo ngo tan ko yimɓe yo tinnodir quoi haala Pulaar mbi ko dental woni doole gonga donc kala ko yiyana ko hulantaki e aussi kadi wurnata ɗemgal ko haalede waɗi en fulɓe kadi ko ɗemgal te aussi sen jangtaki ɗemgal ngal ɗum wawa wadde en fulɓe mais aussi kadi pelle nan ɗo donc association ngaji nan ɗo ɗi ganduɗa hoorema nan ɗo au niveau de Dakar ene jiiɗa parfois wadde organiser des événements pour hebde radio ji fulɓe walla télé ji fulɓe woni ɗo ɗe ene waɗa difficile a rokket ɗon numéro par exemple Abou Samba Diop kaw Abou dokkeɗa ɗum numéro muɗum nodda ha tampa ƴettata dokkeɗa numéro goɗɗo ƴettata donc parfois indisponibilité on ɗon donc vraiment en haɗa culture Haalpulaar o yaade so tawi en jiiɗi culture o yalta en jiiɗi ɗemgal ngal wuura fala budde aussi ko ndewten koye communication par ce que hannde ko jamanu réseaux sociaux ko jamanu communication ko jamanu technologie donc raison de plus aussi donc mboɗo wasi o yimɓeɓe joom téléji en ɓe e joom radio ji en ɓe donc yoɓe noto ɓiɓɓe fulɓe yoɓe gudditanoɓe yoɓe ngandu kadi soɓe mbaɗi téléji ɓe mbi ko ɓamtude leñol ngol ko leñol ngol ɓe gonani ɗo donc so leñol ngol noddiɓe yoɓe noto gonga tigi machallah téléji ɗi gonani ɗo ko leñol ngol kadi kañum jagganta télé ɗe wadde machallah dendagal bandiraɓe fulɓe hande bismina ɗen ɗo ko Allassane Dia gorko mo gudduɗo nduyatɓe wadde bandiraɓe en calmini wattuɓe hakkille e Piindi TV no fewi Mamoudou Adama Diallo en jejjitani ɗum hono Oumar Sy e dendagal yidɓe jagguiranɓe e jeeba bandiraɓe mbiɗen ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi wadde aadi meɗen e yewtere nde ko gongol sogeno ñaawi